nan bu gol jala la wat won nay ndoga ma jam ko lin daare do hol mo daras darungul ari dem faridu mayil wambaabe darungul ne wela pulagu kala kanko amma champolil bambaado makko wiite ko jaaje bambaado o jeya ko madina champolil bam makko wiite champolil je wuro ngo neena makko wiite ko danjo waali o mo yette bari kanko amadou mon yette jaaw bambaado hodido wiyamo yaala be mbima ko ali maliga chamba maliga demba maliga faati maliga faati maliga debbe ciinde ali heli kala salaami saare ali chamba heli kala salaami saare chamba modi heli kala salaami saare modi faati faati tigi pemi pay gamate bawdum bi keba la ma tuuri njaalam wo gurnan ko be mbima welene bubu gurno njabene bubu gurno welene bubu gun jibini pende welene pende welene jibini polel pende jibini champolel chamba baban amadou wite waddo nay ndogo jawbe mbima loru jambirama e chandigi jambirama e giti jambirama e yerogel wali jambirama jibini danjo wali chamba kawan amadou danjo welo ko sami man waddo nay ndogo tay demba e gud demba e gud demba jibini ko e gud ko e gud jibini danjo ko e gud kangaabe kanka wala ko tam yu man amadou dimango makko wiite ko mbodi yero demo dunde jaaji wi'a mbodi yero demo dude faade matam galo kango wiite nyegni so maw dogani baadi leppo dupiri mo tamba kunda li kunda bugari kunda nyalde ha mala ko e mbaawen makko mbooli yero demo dunde faade matam golo kanko wiite ñeññoje maw dogani balle ko o nootiri ngal almaami saada ya fero mabbe hamadi ale gafgal muudum mbooli yero demo dunde faade matam golo kanko wiite ñeññoje maw dogani balle ko korno di rewanu ci pire dalal kuma sago mbooli yero demo dunde faade matam golo kanko wiite ñeññoje maw dogani balle ko bawde nda yaro wari farisa bo labbi boy todde mboli yero demo dule faade matam galo kango wiite nyang nyaji maw dogani balle fa o buri e gamate bawdu wolde leede baleje mboli yero demo dunde faade matam galo kango wiite nyang nyaji maw dogani balle fa korno di rewanu ci pire dalal kuma sago mboli yero demo dunde faade matam galo kango wiite nyang nyaji maw dogani balle fa o nootiri lumi ñalbinaaɓe mbooli yero demo dunde faade matam galo kanko wiite ñeñeki maw dogani balle fa o cippire gumaalo samba jam jaalal ngaɓir ñettanteni ko sam soga jaalali ba mama o ñandu jom wuriyide bandum mboddi mawndi yide gasgal maggal ɗaɓɓo yide jogiɗi worɓe ɓe jiida jettoon nangodira e nder ladde addi hakkunde makko e gumaalo ko debbo pullon wiye ega fari saabu egga farisa bo wari bamu ko wuron wiye ndayar bokkin don wiye soya on pullo ko don eggano tawri men wardi men nayi nayi mudum be paye feccudi nayi di o wi kanko yidi hen ko naggi witenga boy ngawi tokki mo boy kaw makko woni mawdo wi kanum ni di kanko witenga toddi nge hokka toddi di be nayi nayi di ndene ga fari jabu ko jom saha habi pinidu wuro mabbe do bi jeehi bi nyallu yi guppol kambe suga wuro ngo suga be do be jeedi ni jewta nde sano wati be kanko faddi be andi bondo mbadi ko ande chawi bondo mbadi ni yodi
wiye gonda koye santi ɗumen sa wi bonɗo mbaɗi ndi boni mbaɗi karmutino no gonta haaldu sukaɓe ɓe mbima edda o wimo nam ɓe mbimo neɗɗo de andi tan ko haali ko nanda ko jaɓe to wi gonga ɓe mbi an faɗɗi min ɗuma waɗani ɗum min mbaɗani ɗum kallah waɗi ɗumen minen wonɓe gaane ɓene wonko min ɓurma eyga wi holɗum min mbi ko heewi ko weli ɓe mbi sen kooti joni mono fo no wawi ñammide hoore mum tawa sagginani yewde fedande muɗum wurwa an sana saggini ñamata nayyi ngala galle bam mon konngol ngol metti mum nde wonno basal welani to yaranno e guppol ɗo ɗo no hootimo woya joom galle makko o laari mum wimo eggo winama o wi ko gartiɗaɗa woya o wi hay bat o wima aɗa selli o wi mbiɗi selli o wi a haɓa toon o wi mi haɓaka toon gorko wi ko mettuma o wi gorko ko mettimi kala ne wawi ittandemi gorko wi so wi tawi mbiɗi wawi so tawi mi wawa de mi wiyat tan mi wawa o wi boyi ama sampolel todde samba walde aɗa andi ko nayyi mbawi o yam o wi mo dawa gonga o wi joni neɗɗo kala ne yiɗi ko jeeyi mbiɗi ɗi gartirenam nayyi ɗe galle he so ɗum ala jafoɗami o wi ko ɗum tan egge wimo ɗum wona tan o wi aɗa mbaɗen dani ka banam debbo o wi hakkude meɗen resa jogo seere jogo boyi ama sampolel todde samba waali ko nayyi bamma ko mbiɗa ko gonga kono noon nawɗoɗi o no wawiri bamma ni noon wawiri min oyi jurka ka e ɗaɓɓa ka egga mi yaafi mama egga farisabo woni diwo nde on ñande artata jolof ferlo jolof kala tolninoɗo e ƴamde mo nani ɗumen sagara fino ɗo haɓɓandimago mum yetto jippomo fotu ɗo e goriyal o waran ɗumen goriyal fotu ɗo jawdo o waran ɗumen jawdi jomum watto ha haara noddamo nder suudu haalanamo haala ƴamal ngal o wiya ɗumen bisimilla yama mba o wiya joomum min de ala ko serni me joom gallam ko wona boyi ama sampolel todde samba waali ko nayyi babam gonno so tawi aɗa wawi gaddanamiɗi kumane den sa wawa tengdimiɗi yafurumi allah joomum wemo ha hoota so hooti neldata e makko finde saka arta haw wone ndiwago he lebbi ɗiɗi gumalo samba jam jalal daɓɓir ñetanteni ko jam soko jalal bamama jeeyago koge on wonde bambaɗo makko no wiye biron bambaɗo kamɓe kala ɓe nani haala ka bambaɗo o noon jolamo ƴamo e debbo pullankadi men nangutira eɓe jewtato galle ɗo o woni hodde fantan kaali bambaɗo oɗo defantan ɗo o wi gumalo gumalo wi nam o wi gumalo gumalo wi nam o egge farisabo de tampi gumalo wi ko tampini mum oyo serama oyo humantake ko wona tengdemo boyama sampoyle todde samba waali ko nayyi bamma ko gonno gorko pullo kala jaaɗo o haalan ɗumen konngol ngol joomum so hooti neldata e makko sakaru to e makko gumalo wi joni ko mbiɗa o wi ko wona yomi suuɗoma haala ka tindi tan koye ma min nomi suuɗatama e hunde jinmi ko ƴamama o wi tan o wiyey o wi honnam fantan woni hoddemo hoɗandemo fantan o wiyamo gumalo samba jam jalalo dabir ñeddantendi ko jam wiɓe wuro tetoɓe ladde ɓe dimadi nande ñiiɓi ɓe daroɓe lowa ɓe ndiccoɓe pella felloɓe goni fiɗoɓe ɓe goni waroɓe ɗi gennoɓe nayyi kora yire jam gumalo waɗi jabaɓi kan kan
gurongo kala nooti yewtere bambaado oy biram bambaado biram bambaado wi na moy mi wondi ci bakam jamo yalla ge fari sabu dum mi sam yettima mu humante hirde won ci de wonno tolli wendogo dilli be konki tabalde kala potan no duf jomo rewe makko kanko mala samba jam jalale mi demo yega fari sabu dimadi kabama be jabbe wayilbe sakkebe safima bi dibi njode gajjode mama labbo gumalo na ardi bambano makko biram bambano ni rewi hen holte be tindi ebe tindi ebe jamo yega fari sabu bamba do lukabe o wi anyayo nyaay bulam nyaay muke nyaay kole bubaji baude jamreji fajire no ndagu gumalo samba jam jalal ndabin nyatanten ko sam sogo jalal ba mama ha wuro go soyne be ngaram bitalli dimadi sagataɓe rimaɓe nangui dimaɗi jarnoyde men bulli dengde ñibama gubbe badinama dimaɗi kumama ega fari sabu ene yiilo e galle he omo waye galle he no kumba demba mamoudou ousmane samba abdourahmadi bol labba waye mbam ni nayi gabbama gaari addama waɗama bottari koreji ñalle gombu sagataɓe ñalli judde sabi birde bottari deftama yimɓe gottima ha kaari salli fana fodi moni kala hooti galle mum hakkudone ala sara gumalo samba jam jalalo noddi biram bambaɗo e biram bambaɗo biram bambaɗo wi namoy noddi nam egga fari sabu biram bambaɗo yewi egga yo o wi namoy pullam wi yaar wonko layantuma egga naadi suudu haddi wudere coppo nde waɗi wuto yalli ɗumel ngal fawi wudere disi nde hoore muɗum no yaara jam jam o naadi nder suudu ndew yetti nde o daraki so tawi gorko ƴamu yi debbo diwo debbo diwo yurnimo suudu wi wonde holi gonɗo ga kaari so wi wonde mbiɗa ara andu jaɓani so haali wi no mbiɗi muño andu jaɓani ndew yetti kanko jooɗe koyɗo gumalo samba jam jalaɗo gumalo samba jam jalal wi mayde fari sabu o wimo nam o wi min de komi koɗoma egga wimo bisimilla dawi ko ganduma o wi ala ko ittimi koge addimi ha ɗo o wi ko wona ƴamdema egga wi gumalo o wi nam o wi bisimilla o wi mba o wi gumalo gumalo wi nam o wi min humantake ko wona bawɗo tan dewi boyama sampolel torde samba waji gumalo wima ko ɗum tan o wi ɗum de wona tan gadi wona an tan ari o o wi o moƴƴuɓe ƴeewoya moƴƴuɓe ƴeewoya dewgal fomnadi sa e leydi ɓe dambiɓe damiti gumalo ko koto o wi egga egga winam o wi joni komi koto hakkude men kadi ne desti seeɗa mi wawa arde ga walawri no fewi tawi mi arani kadi ka kaɓo o mettina aɗandi ko poɗɗen wadde egga wi ala o wi ndiyemi naworoma egga wi gumalo wi nam o wi mimi ala ɗo haaju hajam tankone seeɗa sa wi aɗa nawami mbawami tan ko jabde hadam yaade nomma mi haalani ko gongol firtotako o wi holgol o wi mi wawa darade e nder galle he
ميو وندرو بنولي رابم بيوكتنا ولا هزر بام بيوكتنا غمال يومو ايغو وينام وينو وانا حالما وي شن جوتيما مام ودان تردو تاغال غال موكما كولسي جينا يا دبيرو سومي ادي بوي اما سامبول تود سامبوالي دي غونتي نايما واتام ما سون در غال سون غونتان نايما كوول ما كالام بادا ادوي بسم الله benan no ko gumalo humanam habe cho nyom barakan koy tandal de makko jombaaje makko fi debe koy ngal leydi saga taberi may be pewni ciudu dem badi ciudu ngabbi tam dam wadama ton lesi dimme den nanam hen damburdu wontide wonno ama sam pole jeya ko madina hala ka rebi rebi haga yottima ferlombal hala ka rebi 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 haga yottima madina champoli om wondu noy labba goto ene wiye njol ha malla gale njol ha malla gale nani halaka o jola mari ndinde ama champoli gumalo hankaji nam habe nangondiro oy amad amad wi nam oy tugi do e koge hon ene wodi wala wodani amad wi ne wodi oy sadiya hanno ton ho ko badanda do dawi amadu mbi war do dawi dido oy do kay wadane amadu mo ngaddo e takoge oy ngaddo yami koge mbi nyaago yo gumaane samba jam jalaade ndabbi nyettanteni ko jam soko jalaal ba mam tayno wana nyaago yaanta o yaata ko rindinde amadu gumaalo o mo humpito wonde dewgal gal tay humidi men ko boy ama champole e todde di ngoni tengi so arto halana amadu amod nani dewgal gal ko nanana ko dum humi gal labbo dawi ni dogo mi jippito tayo naati koge o mo wonde jardu gal gendus so lowi gal simme moni de gal vantara tawlo dabti mu do joni 6e gal mbowirtu fo yo do wani gal gumalo mi biye ko yeso haw yotti galle gumaale samba jam jalaalo be calmi nima bismimu o joti be mbiite njeeda o mbi jiya bundu be mbi holto no bundu o yi ferlo mbal be mbi holto no ferlo mbal o wiite madini sam polil be fo be ngummi be calmi nima be mbi ala ndi ama sam polil oy welene bubu gurno njabene bubu gurno welene bubu gurno jibini pende welene jibini polel pende jibini champolel samba baba namodo oy ngandir to mbira andimo tayno ho galle makko hande tawno ho gondimi ko wi e mbimo gonda wi hege e mbi labbo a yaw ay bita tankay kona nyamal oy leli be mbimo bire dame kanam ko buramma oy fofo so ari mi gaynal be ngaddi nimo pedane didi be ngaddi nimo birdugal keddam be beddi mo basu jondu onangi njordo wade kadam men onangi njordo wade keddam men ha buto nyame o gayni o laari gumalo oy gumalo samba jam jalaade ndabbi nyettanteni ko sam soko jalaal ba mama gumalo wi nam oy ala ko ittimi madina champoule dawni mi do ko mana nyaagaadema non wana tan cibuka dokko wadi jogi ko dokkura ada andi nyaago de wonno ka do wayni ko maamadu o mo yottidu gumaalo gumaalo dum weli dum men kadi ko nyeeno bawda halde gumaalo wi mo maalaw o wi nam oy sa nyaagi mo pullo balo no bawmi ni ngawnda rokede oy ngomi rokede ko ngari walla mbabba oy mbabba ngari ko buramma oy mi oye oy ngari ngoti oy molen mbabba togo sel gurni mi dum oy yalla no e bulli so bamdi di ngari labo da hen didi belandima bamdi wuro ngof fono potorno so hawre mbabba ma malama jomun malama ngati mi yo baldu men
so tawi kadi ko bambi goddi joomu dari kadi mi yobaldu min wi bismillah fukki wi bi le bulli do joodi bamdel de ngari ko labi hen didi belandi mo arti fofo jow suwa yi egg farisabu jomba du gumalo suwa yi dum hawa hala ko ngul ngul mi jingul o humi bamdi da hakuna galle do o mandi so haali ko ngol ngol ko jabite do o mandi so jabama ko kirndowo o naadi der chuuto o laari e gavari jabu o laari biro bamba do laari gumalo samba jam jalal no en baadi kambe tan ni pullo ko joddo debbo pullo ko joddo bamba do ko bawdo fadde to be don dambi mo yogadal biram bambaro biram bamba winyam o yalla wat barke dogal puloma o ya min o yi biram bambaro biram bamba winyam o yandi kantimi debbo puloma o yalla o yi nay enat namento ngeen wi boy ama champole todde samba wali taw kanko bidati do no di mbay yodde ni gumal samba jam jalal jali o wi ndol ndol haman la gal wi nam koy gonda koy beynaade ndol wi yala o mu yo tanay di ni ndodi bi da handini mo hen koy sa yembi salmina ama shampolil koy mbi amu sayi gorko no mono gorko bandu o sigudu kam wayi dum mbi mo mono taako mo nu mo nama e ga fari chabu mi wadi boy yurude ene wonde todde mbiyam asedo so arti labi tati taw mi yalti dambodu yo haba halande gure mbal mbaldu komi kodo makko mimi monota ko mo labbo o yalti wi mbayani jam mbi mo waldo on woddo yala mbalen jam saari nyaaga daro kamala ko batta do fenaane nderum ki jogade mul wure he o sinni mbiri gorbi di o waddo baado ha keji mum wulo ko hepto e baya ha bo ri wadi kanji di fomo yaaro pangal makko cholli wendo gondillo mo fenjay boowal madina goni fenande hawi mo mo luuko mo yima o taw maara dari tan o wima dum ko amadu hay sa wana amadu biyamu ala haw yotti galle amadu o yi amadu o tawi amadu dari ne do ko lugal no ko sikki wonde ko baddaado ladde on waftu basoji ni jana yimbe bi cikki ko dum yimbe ne kidi o yi amadu amadu na moy salam aleikum amadu ma aleikum salam o yawi ko gumalo rokki moy mi o yi amadu inam o yi ko ngal leela no dum ngul leel ni amadu yi moko jam o yi wana jam ni amadu yi ko woni o yi kan warno fari chaabu o yi en oy mbele ndake boye todde ko on jeynodo wey oy ko boni wadi hakkuni ferlo jolof o wi oy gumalo huma nama e gafari chabu kanji mbada tengi so tawi adan du non gumalo wayni adan di cete gumalo ono wayni so mi halni makadi ken seyla be arjaba ngara ita nayma naydi kanji tan didi tota matul ma bije di yere jeyna bo nawtari hander gallem mabbe sa wada non a bonni leji ndi hankadi no woni haldo mo laggo gumalo amadu wi mo njolo wi nam boy mi dan jikku nyanyu so rokama tan halos kono ci yeyi ha fofti mi rokki mo ngari tatiri ene wette gudul ene wonde gudul leppi de made ngon gudde nay mo waftu gudum woni nyanto gal yimbe boy mi nektuma e gumalo ha ganda mi hulani gumalo samba jam jalalo o wi ndol ndol wi nam o yan jim hullo ma ngare ma labbo holla ma ngare muni jam mago be kolli mo torgal mako ngale jam mago ndol ma la gal wi ma amadu wi nam o yi hal hala ma bidiya
bimbi munya fofta o ngel jongel me pata kam haaju do waddani o wi sayir mi salmino gumaano o yi mbiyam to leli kanko leli to wodi saltade kanko salti so mo ray nay he sahaji tati yo ar sahaji tati din godi woto ar njol haman laagali wi tuggido ha koge e neddo ponmini ponmini e poddo no poddani e poddo no gumaani ko kaado haala tandela tan o wi kaado de ko haala tiddo boy so gumaal haal nima kaado fem dam mi mitinal boy so haal nima kaado haala fem de gumaal gumaal tinal o wi tan o wi tan o fukki ndeno yottimo yottimo koge o hokki gumaal samba jam jalaal jungo tan woni wayde gumaal wi ko woni boy sanata yimbe no gonda dake taw ngam nuppira ama sam poylo ko bammi won dem mun ko mi meedan andugo ko kangaado hala yal kala do dami do mi jotti mi kala mom madina fo hanki danaki finde mudo no wi ko yomi armi wima so leli ko alini so wodi chattade ko to ma iwro to sadaira nay he chaaji tati yar chaaji tati mi wodi wata yotto o heɗande ɗin sahaji mama lab o yi mi anda o yi saha mo nawetake nayi ko lewru muccal tingole so nayi ndi wiyama ngo foto on saha en garane mum o yi saha mo nawetake nayi ko saha kawle so ndima ngu jogui waaja jawgal ni hippe ɓottoɗe mum so gorko jogui ko waaja ɓolo so nayi ndi wama majjal ladde ni cukki ndem walani nawde nayi oy on saha kadi en garani mum oy mo go oy saha mo welani nawde nayi dembino ceeto leydi nokkuri to ɓama ndiga leydi suwa toɓe nden nagge puccu hay hunde ala mbuwo wa dogde oy mo gon oy hande somi nawi nayi mi nawi nayi somi woppi nayi woppirimo nayi mbiyamo achere o sarti laabi ɗiɗi komi koɗo makko o faya yaade ege farisabu jombaaji o hay rewɓe galle ɓe moni fodde geeji follere ɓe mbi nda totta billal oumar ali jeewa ama sampoli ɗo mbiyamo yo aw hawnaki ko fay ko o meeɗen ñamde follere tawi o ñamatano follere labboyi ma wona follere e kanje mi mbiyey oy ɗum ɓuuri hewde ko leydami ɓe mbi kono sanawani min peeto wi gadde mi tottimo ndeyata ha takkusan taw yettima madina sampolel o salmodiri e amadou o wima ali mali gay samba mali gay demba mali gay paade mali gay paateri mali ga ali heli kalace laami saare ali samba heli kalace laami saare samba modi heli kalace laami saare modi paate paate tigi pempay gamate bawtun bi keɓal lamadi jalam o wimini jengel ɓe mbaldito ladde ɗo ɓena ngar oyi ha oyi ko minen mbaldi ladde ɗo amadou fini subaka aynoy nayi mun yiyani jengel lo nanan jengel lo arti janggo hen fino aynoy nayi ɗo yiyani jengel lo nanan jengel lo towi njol oyi nam o ƴew sa fenani kono gumalo so haali fenata oyi tawi ko haaldal lo wi noni asere o so arti laabi ɗiɗi min noon nde wonno jengel ɓe ko janfotoɓe wona koliɗoɓe tan mbaɗirmi noon pour wotoɓe monadema oyino wooɗi ɓe kuma nayi ɗi wurnayi kanko ama sampolel min ñiko ene maccude makko biteɗo yere dieynabo o lurde yero yero arti galle ga dogui on yawma maccuɗo no huuli kalifa muɗum yero dogui wucci leydi chine amadou arti hattimomo o namnimo yummi yer dieynaba o wi holto yero woni o wi yero dieyna wayno dogowo ni ɓe ndendi ladde nde yeron wawi dogde lewru dartaki mboli yero demo dundemo wawi dogde duuɓi ɗi dartaki yero yettima koge ɓe ganda ko yero dieynaba koko haala ka ɓami haalede ko yero dieynaba meeɗan nande ka o jippi galle gumalo nde wonno no heewi irturi subaka fo gayne mbaɗe abbo yahanoɓe nayi ɓine ñama yero heeɓi ɗon jooɗi
amodo ardi ko ge jamma sa weldane yimbe sar aray mun moytoto galle do tu gorno do jippi don en der jamma go wi nen jaatigi makko wi nam on non anda ko amma sampuli koy ko de fijirde woni koy ya barkin ko dam be bi wonde ken janu yenay amma sampuli ko ma abbi matul makko on dugi fijirde de hanki nam yayi nam kollino koda fantangi yime gumal sam jam jalalari wi jam hiire mon hiirobe wamba be bi ya wur koy so fini subaga o wayni ma egge farisaabu o waddi mo dimaagu makko ngu sete makko o e mini kembe e bambaano makko biire biiteri biiron bambaado be de makko bi luuki mo nyaay koy kankay so yotti madin tan boy todde ko aro biande de ciokti yore jeena ban juuno tan hafti on ngi juudu gumaalo boy gumaalo o inam o mbele nayna gambie boy o yala ko boy amma sampooli todde samba waaji boy ko woni majj koy mu huma na may debbo pulo biiteri egge farisa bo mi tingi mo o wiye wa o yonku mi keccal o yi gumalu gumalu winam o yi saye he lawul atawi lekkin yadi no mbata o yi mi taro o yi sa tari mi lekki jan ki taro ko dibi lekki ki hey fo jama champole yo tim wi yero o yi nam o yi sugabe senakala ko mawdo jabanto hen gumalu heptini amadou amadou heptini gumalu be jottini be calmondiri